Musidɓe naalaata. Alhamdulillah. No ɓe ngoni? Alaa ga. Kono toon ko jam? Alhamdulillah. Ah, ko bisimilla. Awa. Awa, ko bisimilla maɓɓe ko tooli geru men o. To hewti ko ma to waawima. Ah, ko bisimilla maɓɓe ko tooli maɓɓe, ɓe tawaali tana ga. On tawi jam. Nani? Ko ɗum woni laawol ngol. Awa, gasi. Jarama, barka buy. Mi weltori menen kadi e ko tolnuɗon men ko. Haray wono baabe en maakiri ɗo ni, hano Alhaji Ousmane en yewtiri ɗo ni. Haray menen e Alhaji Mamad Jam. Haray tigi tigi on, jooni fayda menen, men innetaake fayda, menen e Lenge toon. Woni famille gooto, musidal gootal. Haray neeɓi ko min fuɗɗi huwondirde e hoɗo ngon toon fof. Jooni hoɗo ngon toon fof, si min yehi, haray wayi wa sey ko amen. Jooni déjà min ƴetti ɗon, min ƴetti, waɗi ko amen déjà. Eyi, haray ɓe ɗon huwondiri fota. E nder ko min huwondirta ko menen e Alhaji e ɓeynguure nden. E woni ko ɓe holliti men, ɓe humpiti men wonde haray Alhaji Mamad Jam, tigi tigi on, e woni kanko e jiyo ko ɓe yewti haa tawata ɓe faaliraama fii dewgal sunna e farilla. Haray ko yela maɓɓe on non, faale maɓɓe on non, ɓe hewtini men ɗum, ɓe humpiti men ɗum. Ina menen kadi sifa ɗum si woniri non. Haray on jokkere nan ɗo, meɗen yeli e yo jokkude haa mo laato. Tigi tigi on laatoto. Haray ko sago amen on non. Haray ɓaa ɓe hewtini men ɗum, men humpondirno e ɓe ka hoɗo toon. Men humpondiri e Modou Misbaaw. Haray ɓe holluno ko men fof tawdetee ɗo ɗum hannde. E haa hewti e Alhaji Umaru. Kono haray no Allah warata noon piiji ɗin, ko yani firti ko saati. E ɓe holli men wonde kamɓe e Modou Misbaaw woni ko ɓe heɓi nganto e laawol goo. Haray Alhaji Umaru ɓen ɗon woni ko barmita koyngal. Haray tigi tigi on ɓe waawaali seenaade ɓen ɗon ni ɗo kala. Kono haray no tinirɗon men ɗo, ko menen e Kaw Muktar woni ko hewti ka meɗen ga. E immini men haa e Modou Ousmane. Ɓe inni men aru men hewta e maɓɓe, men hunooɓe laawol, men hewtida ka hoɗo ga. Men warri noon. Haa men ari men hewti, men huniiɓe laawol, ɓe ni ko saɗi. Haray ɓe hikkani men yeeso, men ari men hewti ka meɗen ga. Haray wonno ɓe holliri noon sabu on ko fii ɓe geɗal ɓe meɗen e ɗiɗo. Haray miñiraaɓe woɓɓe amen. Ɗum ko Alhaji Mamad Jam e Fatumata Kanni. Haray ɓe holli min hewtuga men toro. Tigi tigi on fii yo on okku men Kanni. Fii Allah hoti Annabiijo fii dewgal sunna e farilla. Min okka o miñiraawo amen, Alhaji Mamad Jam. Haray ko ɗum woni e hoore laawol ngol. Ko yooɓini men nde haɓɓere goro ɗo. E o jawle, parce que ko takko e haɓɓere goro nden ko mi hewtimo. Ngelaama. Baaɗiraawo mon on ko Ceerno Fula ɓe woni e toranaade. Alhaji. Min kan, koko hawtuɗen. On koko hawtuɗen. Min ɗo on, alaa ko mi wowla haray. Ko yondugol ma. Muran ndun nayi sooke mo. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kono ko ɓe ñaagi kon, ɓe ƴeewi ka maɓɓe, ɓe hewti ka maɓɓe. Ko bisimilla maɓɓe yeru men. Tini kono ko tawɗen kon, hay so tawi woni windaaki kono way en tawi, ko ma jokkiren ni. Gorol ngol tun no waawi jogitaade, kono si haaju yanoyi, e ma faltondira e dewol ngol, walla dewol ngol tun jogito, kono si haaju yani, kamɓe e gorol ngol ko ma ɓe faltondira. Awa haray tigi tigi on, ko bisimilla maɓɓe ko fewndi, yeru men on, haa faltondiren enen jeyi on. Ɗum kay, si en faltondiri e bawɗe makko, wonaa ko tongoyta haa. Parce que min kam, mo ari ka an, o inna haray ko mi aanidu e on joomum. Fii honno, si a ari tun tawi Allah honno jilli on arsiqaaji, min tigi tigi mi yangi alaa nder ton. Si kadi jilla, ko yettiɗaa fof, ko yettiɗaa, si mi wiima haa ɗo on laawol yalta, tigi tigi on si hiɗa faalaa. Si a heɓorii nokku goo noon, si a arii kadi, tawi laawol no woodi, ko ɗon anndata si mi añana e si tawi woni ko laawol wonnoo alaa ton. Alhamdulillahi rabbil alamin, haray ko ɗum ɗo woni ko baaba on kadi holli, no bawɗe Allah e sokkeeje mum. Haray seena mon o, Naam. Ko jam tawɗon on tawaade kala. Awa, yo Allah yoɓ. Ko mi wi'i on, minen yi'uɓe on ɗo ɓen, e nder onon ɓe mi yi'i ɗo ɓen, bisimilla mon tooli mo nder amen. Awa, alhamdulillah. Haa men faltondira e ɓe alaa ɗo ɓen. Alhamdulillah. Nani. Insha Allah summa kaala. Naam. Ko toriɗen Allah, kala moƴƴere ko woni e muuɗum, yo Allah yeɗu en yedde e denndaangal julɓe. Ya rabbal alamin. Haray goonga no ɓe maakiri ɗo ni kamɓe e Lennge. Ɗo woni neene gooto, baaba gooto. Ko ɗo wonɗo neene gooto, baaba gooto. Alhamdulillahi rabbil alamina, ko ɓe jeyi ɓe arani, yo ɓe wattan ko ɓe jeyi. Kala tampere ko woni heen, en torike Allah, yo Allah waɗu en ɗum heesuɗum bakkaatuuji. Kala moƴƴere ko wonnoo heen, yo Allah yeɗu nafoore mum aduna e laakhira. Ya rabbal alamin. Si Allah neni dewle en kañum kadi, yo o lombu jiidi hakkundaaji maɓɓe. Si Allah lombi jiidi kañum kadi, yo wurnu jiidi ko waɗna en barke. O funtina taalibaaɓe hakkundaaji maɓɓe. O funtini en taalibaaɓe, o arsuku jinnaaɓe, arsuku laaɓuɗe, yaajuɗe, dagiiɗe. Allahumma. O newna ne'irɗe jiidi meɗen ko needi Islam. Allahumma. O ɗuyo ɗowdi maɓɓe, yo ɗawe lilagol naange maɓɓe. Amin ya Allah. Bi haqqi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin. Alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina. Allah. O boyi humpitori noon. Naam. Mojobere amen ɗen ko assistance humanitaire d'urgence. Naam. Wallitoto jamaaji ɗe baŋŋeeji buy. Naam. Aray woni piiji buy ɗi men waɗi e nokkeeli buy koɗoli goo. Ɗo kadi buy no woodi wallitotooɓe men e piiji ɗin. Mbaale. Haray tigi tigi on. Naam. Wano hewtugol ga. Naam. Ko musiɓɓe meɗen goo inneteeɓe frère Tayre. Naam. Ɓen no wonani en senngo Angleterre. Naam. Ko ɓen mbaawi men humpitiiɓe fii nduu muraadu ɗo. Naam. Wano men humpitiri buy. Naam. E ɓe men huuwondirta e wallitotooɓe men. Mbaale. Ene tigi tigi on men hittin kisan. Alaa ella. Men hittini kisan. Mbaale. E dow tambitande maɓɓe. Non woni. Haray tigi tigi on, men weltanike on, men jarni on. Mbaale. Teddungal ngal. Alaa ella. Weli amen, hitti amen. Mbaale. Haray men yettinoye e haa hewta mojobere nde. Imminɓe men ɓen fof. Alaa ella. Musidal ngal fof, Naam. e Lennge. Naam. E ɓe men woni huuwondirde fof. Alaa ella. Raɓɓiningol. Alaa ella. Haray ko bisimilla ko ɗum hewtinno hollira ɗo ni. Weltike men jarni on. Alaa ella. Haray ko alhamdulillah. Awa. Yalla hawni e kaaba nafa. Awa, amin. O ɗo woni baaba suka debbo o. Gasi. Haray men neeɓi yewtude ɗe ka téléphone. Laabi buy men yewti. Ko Moodi Abdullahi Diallo. Naam, aɗa men Ko miñan makko baaba gooto woni o ɗo, Moodi Ousmane Diallo. D'accord. O ɗo ko miñan maɓɓe kadi baaba gooto, Mamadou Issa Diallo. Naam. Min ko mi pullo maɓɓe. Ka. Na, gasi. Voilà, kadi o ɓe ceerno ñoy. No woni kanko de yo lanndi tigi, no fare. Awa, gasi. Ay, awa. Heewi de. Awa, jooni a barka buy, mi welti buy. Jooni aray ko gooto. Awa, si Allah jaɓi. Yalla on jaɓi, en faltande e ko juuta. Si Allah jaɓi. Si Allah jaɓi. Awa. Aray, mi welti foto ko wona. Jarama buy nani. Awa, barka, barka, barka. Aray ko gooto. Awa, barka buy nani. Awa. Awa. Jarama. Awa, jarama. Awa, barka buy. Jarama. Awa, barka buy nani. Allah yo tawto jam. Allahumma amin. Amin. Barka.